kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe tan ko radio Jawol Sare no gonɗon ene gondirɗon kala on calminama ko ardi foof min ɗaɓɓi to mon yafuye sanga warru mon hebde kabaruji ñalawma hande ko alet nogas e jeenayyi lewru mars hitandu ñaƴƴiɗe nogas jeegom joni meftande men e kabaruji hettiyankoɓe tedduɓe radio Jawol Sare meftande men kabaruji jamma hande jaten en koye dendi men Amadou Touré e kabaruji dowlaji dentude États-Unis e kabaruji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiira moon kabaruji men États-Unis derɗen ko to Saint Paul to Minnesota guure kewɗe Amérique Europe oɗo ñalawma samedi nogas jeetati lewru mars hitandu ujunnaje ɗiɗi nogas jeetati yiyama hono yimɓe heɓani seppa contre kanko Donald Trump laamu makko wiide wonde kon gueɗe kewɗe baɗɗeteɗe ko fati immigration gueɗe ɗe waɗata ɗe hennes komo jogui wadde ɗum surtout oɗo sadio gurdam ɗum no ittide huure hewde kadi seppoji nen gullito oɗo sadio walla no goyto kamɓe États-Unis holno ɓe jannirton e Iran e guerre gonaɗo oɗo sadio to Iran donc toon to Minneapolis e toon to Saint Paul ko toon seppoji ɗi idorade ene wayno kadi siftinɗon tan ko toon to Minnesota état o ene wayno ɓuuri hollede ne darti ono laamu makko kanko Donald Trump e yimɓe ɗiɗi kadi wiya citoyen ji américain ji fellaɓe toon tawi immigration fayre ɗumen ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa Bruce Springsteen ko jimowo ganduɗo kanko hoore makko ma wod jimol toon to Saint Paul kadi o yantude e yimɓe seppoɓe noon tugnata hande ko fati stati ko halla mbi wonde ko seppoji oɗo saha joni gona ɗum hen wayno ma hawnaki ma ɓurra seppoji baɗɗutono toon to New York tugnade kadi ko hisa kina boy million ngaji jeenayyi neɗɗo ma jalta toon en janta e seppoji baɗɗeteɗo hanni toon kadi to Dixon wayno yimɓe hewɓe kadi ma jalta oɗo état biyeteɗo Idaho en wayno ko kanko Donald Trump e woti hitandu ujunnaji ɗiɗi nogas ni kanko hoore makko gañi toon démocrate en ken wiye 66% ko kan gañi toon yimɓe organisoɓe en ɓe mbi wonde ko ɗiɗo seppoji baɗɗuji e nduɗo lewru mars hitandu ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɓuuri seppoji bannoɗi ko ɓenni ko donc hande seppoɓe cifta e nder lewru juin hitandu ujunnaji ɗiɗi nogas joyi seppoji mbaɗin ɗiɗon seppoji kadi hisanoɓe hen en wayno ko jettinomo million ngaji joyi neɗɗo e nder lewru octobre kadi même hitande hen seppoji goɗɗi mbaɗin kene waɗa million ngaji jeenayyi neɗɗo tawam hen oɗo sa joni en wayno ɗiɗo seppoji baɗɗuɗi oɗo ñalawma set hisa total guure ɗe ɗo e États-Unis ma boye million ngaji jeenayyi tugnade kadi kamɓe ardiɓe ɗiɗo seppoji surtout yande juɓɓude muɗum ɓe mbi wonde kene ɓuuri ujunnaji tati e temedere événement ma wadde e ɗiɗo seppoji ɗum noon kadi ko hunde ɓurde seppoji bonnoɗe e nder lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi koye wonde fof ɗiɗo seppoji ndemina etaji capanɗe joyi ɗo e États-Unis kañum fof mani ba toppe ka Kansas ɓe mbi kadi seppoɓe kañum koye men jii hono biyeteɗo wandi wat en wone oto ene jogui kadi signuji ne waɗe oto ɗum ɗon kamɓe rewɓe États-Unis koɓe dariɓe contre kanko Donald Trump ɗum ɗo fof noon ko addude hen ɗoɗo sadio ne haalleji kalti continue ne haale ko fate kanko Donald Trump e surtout yeno jokkodiral makko ko fate kanko Jeffrey ne wayno Maison Blanche nde ɓe namda ko fate ɗiɗo seppoji surtout tawde yiyama hen républicain en janti hen e yiyama hen kadi yimɓe liggotonoɓe gouvernement makko ene janti hen noon administration kanko Donald Trump ɓe pelliti mbi wonde ko ɗiɗo seppoji wayno ko organise ɓen ko yimɓe ko mbiyata wonɓe banggue nana ɗum noon ko démocrate en mbi kadi ɓeɗo yimɓe kadi ne wayno ala foof nafoore nde mbawi walla ala foof caɗele ɗe mbawi addande laamu ngu sababu nde wona kañum en représenté laamu États-Unis wona kañum en kadi représenté yimɓe américain ji suɓɓe yimɓe kanko Donald Trump ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof ko hunde jogorde teskirede surtout ɓeɗo seppoɓe koko jogori rebde ha toon to ande toon to Washington DC kadi ko teskita e ñalawma hanki ono kamɓe tribunal goto gonɗo toon kadi taw ko tribunal fédéral kañum hoore mum waɗi ñawore wiide wonde ko kanko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa ɗe waɗata ɗe en wayno ko alay saago dartine ɗeɗon gueɗe en jeeya hen koɓe kalata mbi wonde ko kanko Donald Trump hutorademo kuulal kutorongal hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeetati taw ngal ɗum kuulal firti ko wonde ko kanko gardiɗo États-Unis o wawi hutorade militaire uji e surtout en hutorade doole hadde wonde kon yimɓe wadboniyankoɓe walla yimɓe añɓe leydi États-Unis en naata ɗo en États-Unis ɗum noon wiide maɓe Donald Trump ɓe kutorno ngal ɗum kuulal ko sababu nde wallude ko fati immigration régle ɗum e wallude kadi ko fati kisam régle ɗum e États-Unis kono ko wawi wonde foof toon to Washington DC ñawoɓe kadi ɓe mbawi wadde ñawore mabɓe pour wiide wonde ko gueɗe ɗe waɗata ko fati immigration e gueɗe ɗe waɗata ko fati politique surtout ko fati gomuji liggotonoɗe e laamu États-Unis taw ko gomuji fédéral ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump yaɓɓi ɗum kanko Donald Trump noon gouvernement makko enen continue hande ɓedde hol gueɗe ɗe wawi wadde surtout en wawde dartade ɓe kamɓe ñawoɓe fédéral wonde toon ɓe kono noon ko teskira tan wayno kamɓe ñawoɓe fédéral ɓe oɗo saha joni ɓe kaali gueɗe kewɗe ɓe wayno ɓe dartini kala politique mo ganduɗa kanko Donald Trump hutoro ɗum oɗo saha joni ɗum noon kadi e wiide mabɓe ɗum fof ɓurtini ni doole ɗe o rokka en tawde hay sinde wonti kanko woni président kamɓe ñawoɓe oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump ɓurtini ɗum noon ko fate surtout en garde national to Washington DC hutorade ɗum e ko fate gueɗe ɗe ganduɗa politique makko walla kañum kanko hoore makko hutorade kala ko wiyete USAID ko gomu mo États-Unis gonnoɗo ballodiro walla toppiti
jokkondira ko fati bamtare e aduna hen surtout yen nan kuji basal ne kanko tan Trump gere do wadi hende dum do fo wiide mabbe kambe be do nyaawi wonton to Washington DC ko de burtundi donc cour d'appel gor gondo son to Saint-Louis kany hormum wali lui wandi ko kanko tan Trump hutrade mo lamu mo kala nangade immigration hadde men jogade wuyete hearing dum futtide nyaawoji ko fati jewte so kany hormum wayi wo jogade liberté provisoire en wayno ko kambe o do cour d'appel gondo ton to Saint-Louis en wayno be mbawi firtude nde do nyaawore takko nyaawobe wadbe kadi wonbe lesmabe mbino wonde ko kanko tan hadde yimbe nganda nanga hebde liberté provisoire dum ko hunde lunde ni constitution ko way wonde fof do woni lawol didobol cour d'appel kadi no kanko tan Trump lamu makko gon septindo kadi ko cour d'appel goddo kadi gondo ton to New Orleans Louisiana kany hoore mo haalini winne wonde ko département homeland mark sécurité décision ngaji pour hadde kala yimbe nganda immigré nangabe leydi hen hadde dumen ko yeten hedade walla hedede taw ko nyaawo keddo dum ko fati rokkude men liberté provisoire way dum do ko hunde yandude constitution ko yande kuule way wonde fof kanko tan lamu ko ni continue hande habde nyaawobe walla habde kala ko wiyete harlebe ko fati constitution bedde holko wawi wadde kanko tan Trump wawa continue wadde lamu makko ko yidi wadde hen ko haysinde won nyaawobe won taw ko nyaawobe fédéral ni continue hande hollude mo salari Rujmen États-Unis journal biyeteɗo Hill en wayno ko en hollamoɗo sa joni républicain kewɗi ko limbi wonde ko woteji garoji hitan ujunnaji ɗi no gasse jeegom ɗiɗon noon ko woteji ko fate so suɓade hol kamɓe sarɗiyankoɓe jiiɗa wontude gonde candidat ji tole mabɓe mbi wonde ko sibabu ni caɗele walla giddi mumen wondude famille men won hen ma kadi mbi wonde ko sibabu no oɗo sa joni kareji walla gondigal mettugal gongal hakkude kamɓe républicain e kamɓe démocrate ani wayno min natti o waƴede han kadi yidde wonde candidat ji pour wontude sarɗiyankoɓe donc ɗo anda oɗo sa joni ken wona capantati e jeegom républicain taw ko yimɓe liggotonoɓe wonnoɓe toon to suudu représentant oɗo sa joni mbi mbiyande ko gartani gonta sa candidat ji hankadi pour attude poste uji men ene jeyani ko sakiri on kanko représentant jeeyaɗo ɗum toon to montana biyeteɗo Sam Grave kañum worume gueɗe ɗe haali wi wonde ko oɗo sa joni sibabu nde toon to congrès ala nanodiral bawgal dañede toon siftindo tan ko kamɓe républicain e kamɓe démocrate en ɓene continue hande haareji mabɓe foɗodirde ko fati en budget ko fati homeland sécurité ɗum ɗon ene wayni ko so capantati e jeegom républicain mbiyama wonde jogorani wontude candidat ji ɗum noon so tawi comparama e nder hitan ujunnaji ɗe sappo e jeetati wonno tan ko nogas ko républicain ɗum woni kamɓe démocrate en kefti sous représentant joni so wonti capantati e jeegom républicain mbi wonde ko gonta candidat ji ɗum ɗon ko firti wonde ko 100% hono kamɓe démocrate en mami keftu sous représentant ji gardugol makko kanko Mike Johnson en wayno oɗo sa joni woni koye tondu mbango ko jiiɗa ɗum toon to banggue démocrate en e wani woni démocrate en wiɓe wonde ko kañumen koye gartata hankkadi pour wonde candidat ji hitan ujunnaji ɗi nogas jeegom ene jeeya hen ɓeɗon démocrate gati no haysindu keeɓi ken wona nogas e hunti nogas e nayi neɗɗo ene wayno ɗum ɗo firtani haydara e wonande démocrate en jogade chance heptude to sud représentant hande kadi e journal ko teskiti waɗi ken wi wonde ɗe ɓeɗon capantati e jeegom républicain ji mbi wonde hankkadi jalti congrès hen sappo men en wayno ko candidat ji pour wonde gouverneur uji e état ji mumen par exemple to Arizona kanko biyete David Schwerkake en wayno ko kanko hoore makko Donald Trump toɗɗi yo won candidat pour wontude gouverneur toon to Wisconsin hono kanko Tom Tiffany kanko hoore makko en wayno ko républicain to South Nancy Mace sud représentant wonno kañum won jogorani wonde candidat toon to South Carolina aussi ken waɗi kadi goɗɗo biyeteɗo Ralph Norman donc ɓeɗe ɗiɗi républicain kañumen poɗodirta toon to Caroline du Sud to Dakota Sud Dustin Johnson toon kadi to Iowa no kanko biyeteɗo Andy Frinstra to Michigan no kanko biyeteɗo John James e toon kadi to Tennessee hono kanko John Rose kadi ko candidat toon kadi to Florida hono kanko biyeteɗo Byron Reynolds ko kanko kadi ko candidat pour wonde gouverneur siftinton tan dal toon to Florida hono kanko gouverneur gonɗo toon e wayno ko mandat makko ngol ɗo woni terme uji makko ko gasata ko donc il faut ko candidat goɗɗo ƴeewe pour wonde gouverneur toon to Florida e toon kadi to cakkitoɗen kadi to Arizona kadi candidat goɗɗo républicain yanti hen hono kanko biyeteɗo Andy Biggs siftinton tan ko ɓeeɗo fof kañumen koyen ko républicain ji sarɗiyankoɓe toon to Texas hono kanko biyeteɗo Roy hande en wayno kañum hoore mo yiiɗi wontude ko candidat pour wonde gardiɗo justice toon to Texas habaruji men États-Unis cakkitoɗen gouverneur uji gonɗi état ji surtout démocrate en continue hande wiide wonde Donald Trump peeje ɗe o jogui pour wiide wonde woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom neldude hen yimɓe ɓe ganduɗa tatiɓe taw ko yimɓe liggotoɓe ICE ɗum ko hunde jogorani wadde ɗum noon ko tugnade haalluji gouverneur uji won taw ko gouverneur démocrate ɓe mbi ɗum ɗon illa so tawi kañumen koyemen ko mayɓe ɗum jogorani wattu toon ko wawi wonde fof kanko Donald Trump ɗum ɗo fof gueɗe ɗe continue ƴewde oɗo sa joni haddani hay woteji mbaɗuɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom ko mandi wonde ko so tawi ɗiɗon woteji mbaɗama e wiide makko kamɓe démocrate ni koɓe kebtoɓe cuuɗi ɗiɗi fof to Sénat e ko toon to sud représentant habaruji men international jiɗɗen ko haare wonde hakkude kamɓe États-Unis Israël e kamɓe Iran oɗo sa ñalawma hande
hande ko yalti non kambe dedibe wonbe ton to Yemen wiete be hutti en wayen be naate harnde dum do kadi ko hunde hulononde no feewi par ce que ko beydari yañude harnde nyalawme hono kambe hutti be mbawi wardade misilaji ton to Israel didon misilaji kadi tungnade hande service aji gomido Tel Aviv mbi wonde ko misilaji di camminama gili jattay kono ko way wonde dum do kadi ko menace mawdo wonande kambe États-Unis surtout kambe Israel so tay hutti en janti en ko anda he nyalawme kadi wono kambe Iran be mbawi kadi wardade bomboji kewdi to Arabie Saoudite base militaire gondo ton tungnade hande ko yalti no wayno yimbe jagoma taw ko militaire américain gañima hen dum no fo sifti non no kambe Iran e ben continue ante yande leydel takkide taw ko leydel de kadi wiide mabbe be goyto hen wonde ko leydel intérêt américain adum do fon ko beydude kadi to ko américain jonde wodo sa joni yimbe gañibe tan siba bonde guerre gondo hakkunde kambe États-Unis Israel e Iran taw ko américain buri joni temetato net kaw Donald Trump wiide makko mon continue neldi di militaire ji ton to Amérique Iran kany horum neldi ken wona militaire jeegom wonde kadi no gas jeni ton to Arabie Saoudite haaldum ko kanko Prince Sultan base mabbe gondo ton to Arabie Saoudite e wiide mabbe kadi sappo joy neddo taw ko militaire ji américain gañima ton ko way won fo en wayno kanko Donald Trump anni makko neldude porte avion tan wadi ken won ujunaji de no gas jeyta ko Marwinsen ande habruji men to Iran harande ko sa joni hono kambe Egypte e kambe Pakistan e ben goni mbada hen dole mabbe no way wonde pour jewde bel harande ne hol no dartorto kanko Donald Trump mon continue wiide hande Iran ne continue halde mabbe ko non tungnade hande ardibe alamu Iran o sa joni bi wonde ko ala kaldigal gongal hakkunde men kambe Iran e kambe États-Unis parce que be netti holade États-Unis habruji men hande ton to guerre gondo Iran tungnade kadi ko yalti rapport aji gumide ton to Radio France International yitama wonde kambe Rusinabe o sa joni continue wallude kambe Iran nabe hare wonde hakkunde kambe États-Unis Israel e Iran kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump o jabano haalde ɗum kadi haysindo o haalino ko wondi won militaire uji walla won leyɗele goɗɗe balloje Iran ene wayno koɗo sa joni ko yalti wonno kambe Rusinaɓe eɓe continue wadde hen dole mabɓe foof pour ndeɗo haare wonde hakkunde kambe États-Unis Israel e Iran wallude men won missilaji won wallude men won drone aji won e wallude men kadi won ko wiyete intelligence ko wawi wonde fof haare ndenen continue yajci en wayno oɗo sa joni ala to ɗamina kaldigal jogori wadde kono noon battande muɗum oɗo sa joni ko fate gurdam e aduna nana ɓeydo tiddi ɗum noon sibabunde haare nde en wayno oɗo sa joni kala ko fate pétrole non seulement ɗo États-Unis aduna e fof e surtout yenna leyɗele toon to Afrique en puɗɗima tampude en ko fate prix ji ɓuuri montude kadi pétrole nati woode no wodiranno ton Sénégal e tungnade kadi ko yalti hono mendi hono gardien o équipe Sénégal e nder konguɗi kadi ɗi o haali hande wi wonde yimɓe en jogui wasde famde holko fate enne ɗeɗo gueɗe jahoje kamɓe Sénégal naɓe eɓe gowi caɗele nde ganduɗa en toujours caɗele ɗe kadi wayno ala foof jogui ɗum tan ko kaf wi wonde yimɓe ne kala hol gagniɗo hol perdi tan oɗo sa joni ko football Afrique perdi ko Afrique ko ngiran tagal pongal wonde toon to kaf ko wawi wonde mendi o haali o wi wonde gaddanɗo caɗele Afrique tan surtout football muɗum ko kaf décision mo ɓe ƴefti pour wiide wonde Maroc kañum gagni oɗo coupe d'Afrique des nations bannat toon caggal nde kamɓe kaf ɓe mbi wonde ko Sénégal yaltino terrain jouetel Seydi Touré golle ma jooɗi peewi ko Allah tan jogui jabdima ɗo tongi meftane men e kabaru jammande o en ñaguima joom woni jungo mum nde waddeten jaam saro sako e windere nde.